weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to beelila urguela to murtogal to darou salam to hayre mbara to boggue to hayre law to hayre gollere to seeno busoɓe to juude ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno haadimo ceerno Ndiaye Ba to babaɓe ha to galle ceerno Boubou Ba ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie biyeteɗo Mohamed Salem Lehratini o suɓama o nomama directeur général de la sécurité nationale guendi Mauritanie to leydi Sénégal ndeyi Aminata Lom Ndiaye ko excès d'âge gonnoɗo kay eɗo kaso tawi nanguirno ko tumede kay juuɗe mum e modde ñamgol haalisaji kewɗi tawi haalisa covid 19 o ɗaccitama e mbaɗi liberté provisoire to leydi Mali e nder ñalawma alkamisa o goto ñalawma hanki o goto leydi Mali waasi jaggue tati e nder leydi he ɗum saabima sunare mawde wonande to banggue dawrugol e to banggue social ha to banggue justice leydi ndi kala kedde Afrique ma jabbo cimtol musidɗo men Alassane Oumar Mbocco habaruji men Jolam Jabiri ma jaaha to leydi Ukraine to dowlaji tentude Amérique kalen hakkude leydi en e leydi Chine kalen kadi hakkude Ukraine e Nicaragua ma jaa kadi ha to leydi Vietnam bisimilla mone ketki hotodirte joni joni piren pacceren salade aadi ɓuuri firtude aadi gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adnude jande weltare ɓiɓɓe fulɓe ando diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadido ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo kol labdorido ko mallaɗo woni ceerno Amadou Tidiane Diallo Allah lubrimo gandal on safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra ɓen wonduɓe kista wonduɓe fibram dogam site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrat ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leese kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ne yawrat ɓe wonduɓe koyɗe musoje keceje musoje ɓalli ƴakkoji e ɓalli musoji kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawran ɓen ustoraɓe goɗago yawɓe yitade koye men fiɗaɓe e wonduɓe prostate kala e nder wittoji makko ceerno Amadou Tidiane Diallo dendagal to prostate ma yaranno so tawi on jokkodire nder balɗe tati joni joni docteur ma namdoma holo safara ƴettuɗa gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran ɓen ɓe asgaji men kippi weddaɓe korte wonduɓe dabaruji gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran ɓen ƴewɓe kayitaji guila e visa ji ha e ammoche kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji omo andini dendagal kiline makko e oɗo saaha mo tawe to leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko numéro makko téléphone kadi ko numéro WhatsApp mbatta ko 00336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo numéro mum téléphone mbatta ko 00 221 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawi to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓinede makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Nouakchott sa jokkodiri e oɗo numéro 46 94 21 91 ma heeb ko cohluɗa kala ha no hannirta ni ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ko malaɗo woni ceerno Amadou Tidiane Diallo heɓe mbaɗi audio noddi kolliri tigui rafiji jambitanno certi hen ha laaɓi guila wannoɓe paralysie ha joguinoɓe cabbi ha e ɓennoɓe koyɗe keceje musoje eɓe kadi gandanɗa hoorema ko yannanoɓe bargal e oɗo saaha pop certi hen ha laaɓi ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu ceerno Amadou Tidiane ko malaɗo woni ceerno Amadou Tidiane ko newiɗo sanne mbadden dando faade makko
gorelte ko aadi yanke mo firtata aadi e jayinde weltare tv gorelte ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorelte ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorelte ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorelte ene humta on haaju gorelte noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorelte an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorelte ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorelte beele mbawa jokkodirde e mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonda koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonda koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonda koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonda koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49 30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawisɓolo e muɗuma kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen goni aljuma tati lewru yarkoma hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosoje ko mini men sehil men Saydou Abouba ko adi kabaruji men e ɗemgal pular hono musidɗo mon sehil men Sar Abdoulaye Sar ene yetta ene jarna dendagal bandiraɓe sehilaɓe kala ko wayno docteur Abdourahmani Kam tawi kañum wonno paare ñalli ɗi wondude sohna Hadja Binta Dem kañum wonno maare ñalli ɗi e dendagal délégation ngaji almudagal no didonno e dendagal bandiraɓe guila addunoɓe kay balle mumen e miijoji men to banggue finance e to banggue miijoji e peeje kala ha ɗiɗo ñalli kay tawi ko programme jogonoɗo ñande nogas jeegom e nogas jeeɗiɗi toon to Wendu Bossoyaɓe ha kadi ñande capantati e ñande goho lewru tigui octobre toon to ɓuulon kaaji ha programme o kay rewi lawol gasi e dow jaam omo yetta noon omo jarna dendagal bandiraɓe woppunoɓe haajuji men kala e hammuji men mbawi darade hen ha programme o yetti hano hannit ni jettoro makko kadi tengtude faade dendagal ɓesgu ndulumaji demɓe dulunaɓe finaɓe kala darde men fayidinde no fewi kay ɗoftuɓe mo ñantimo ha programme o yetti ha to tigui ari hano hannitani habaruji men demgal pulara koto leydi Mauritanie poddotoɗen galle lamorgo leydi Mauritanie ɓe ɓayini décret présidentiel alkamisa hanki o hollirde wonde général de division biteɗo Mohamed Salem Al Hratini o subama o nomama directeur général de la sécurité nationale o lomti e poste he noon ko général de division biteɗo Mohamed Cheikh Mohamed Lamina ɓurɗo lolnide el boururo général Mohamed Salim nomaɗo oɗo saaha joni directeur général de la sécurité nationale ko kanko wonno chef d'état major de la garde nationale mo gendi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen El Ousseynou Wul Meddou kañum woni ministre de la culture des arts de la communication
communication de relation avec le parlement ko kam kadi woni jogiiɗo konngol laamu no porte-parole du gouvernement o holliri yeeso jaadiyankoɓe caggal kay nde ɓe ummino e jonde jagorɗe jooɗinode holliri wonde laamu leydi Mauritanie nana dari lan kay peeje mum e darde mum kala dari lan ngam kay ñawdude caɗele tawi ko commerçant ji malinaɓe wonɓe toon to Bamako ɓe butikaji men udda o holliri noon laamu ngu ɗanaki jamma ɗanaki ñalawma nana dari no dolu men ponno ngam ƴettude peeje kay e famodirde leydi Mali ha ɗiɗon butikaji mbawa udditede ɓen commerçant ji mbawa tigui ɓamtude golle mumen hano hannirta ni o wi kadi wonde hakkille laamu ngu ina no fewi kay e wonande kay gonka oɗo saaha joni hakkude keerol wondi mortannaɓe tawateɓe kay keerol hakkude men e leydi Mali laamu ngu kay ma ƴettu peeje kay ɓam ɓeydude e tekkinde nden kay kisal wonande ɓesgu mum wonɓe toon to frontiére hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali ɓe laamu ngu ɗon erima population Mauritanie wonɓe toon ɓe nde ɓeydata vigilance ɓeydoto tigui rentade e rento ko men ha diwa oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen avocat Mauritanajo biyeteɗo Zaim Wul Ahmed Val o waɗi jertango e waɗi jertango mum kay faade e rango faade laamu leydi Mauritanie ɓeydata kay ndenka e kisala e nder oɗo nokku teskaɗo kay hande oɗo saaha joni kewɗo bandiyagal kewɗo janguji kala ñalawma e kala jamma waɗi kewɗo ko wiyete agression ngaji o nokku noon woni to ɓe mbiyata Sococim Liksara o holliri noon Sococim Liksar noon ha tengti hakkude Juma Ibn Abbas faade agence banque biteɗo Bamis ha to Carrefour Wulma o holliri oɗo nokku kay ko nokku kewɗo no fewi agression jamma kala jamma kay ko agression aji kewi wadde ɗon o holliri kala jamma kay tuggi 21 heures fayi kay 0 heure ha yetti kay wendoga ko kala saaha ko sagataɓe bandi joguitiɓe jaasi ɓe no jogui labɓe ɓe kadi no jogui gueɗe goɗɗe taw ko gueɗe gagnode kañumen kewi faddade yimɓe e oɗon nokku ɓe mbaɗa ɗumen agressé ɓe tetta téléphone aji mabɓe haalisaji koɓe joguino kala saaha hay comci mabɓe moƴƴiɗi ɓurni e bandiji ɗi ne kefta ɓortaɓe jaada hen ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Tazour woni délégation générale à la solidarité nationale et la lutte contre l'exclusion waɗi tigui woni Tazour ɓe mbaɗi tigui golle paydude no fewi to wuuro Ngabou e nder région de Guidi Maga ɓe tottiri to noon ballal tawi ko ballal haalis woni ko wiyete aide financiére faade kay fodde kene qime ha temedde tati foyer foyre famille tawateɓe toon tawi kadi koɓe tawi heeɓi hemnoɓe yooleru kay caggal nde ndiyam maayo fleuve Sénégal ngo nanno tigui e nder nokkuji mabɓe haaɓe mbawi eggude galleji mabɓe ballal ngal noon ardi ɗum tigui cérémonie o koye gouverneur falde Guidi Maga o e tawtorede kadi ardiɓe catala takaful e autorité ji prix militaire wondude e maire commune on ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen ha joni koninkoɓe faggudu woni douane mo leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe kolliri tigui wonde kay ɓe palima ɓe tetti kay maaro heew kono fewi tawi ko fraude woni naata koye leydi he tawi rawani damal maaro go noon ɓe qimi ene qime kay ha capanɗe jeegom e tati tonnes maaro wondude tonnuji tati ciment tawi foof ko fraude naati leydi hen tawi naatirani e dow lawol e nder ɗum ɗon koye nder ɗeɗo balɗe e nder worgo leydi ndi ha e yoga e nder région ngaji e nder communiqué dabbo noon mo duwano ɓayini ɓe koliri tigui wonde ɓe yiɗi nanggude kay ko tonnuji capanɗe 4 tonnes wondude temedere capanɗe 5 kilo maaro ɗum noon tawi ko maaro ummuruno ko caggal leydi hon maaro iɗi nanguede koye nder région de Guidimaka ɓe teɓima kadi tonnuji 6 tawa kadi fawi temedde 6 kilo ɗum noon ko maaro e nder région de Brakna hen feccere kay ɓe tawi ɗum koye nder dépôt goto to e leguene mofta toon ɓe kolliri kadi ujunere temedde capanɗe 7.5 kilogramme maaro wondude tonnuji 3 ciment ɗum koye nder Trarza ɗo toon woni ko tetta temedde 6 kilo maaro contrebande ɗum noon ɓe nangi ɗum koto kiifa toon woni to teeɓa ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Ahmed Wul Dadda ko neɗɗo dawrugol gardiɗo landa wiyeteka RFD omo tawe kay oɗo saaha joni to hôpital militaire mo Nouakchott ko antirɗo toon noon caggal kay nde o taati noon to galle makko caggal ɗum noon o yantiri tigui ko toon to hôpital militaire laamu ngu noon holliri e oɗo saaha joni omo tawe juuɗe safroɓe mbawa kadi holkisademo ƴeewa kay so tawi ala kay to musata banggueji goɗɗi e nder ɓandu he ha wawa tigui heftude celal makko hano hannirtani ha joni habruji men demgal Pulaar sen mema to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paden to leydi Sénégal ndeyi Aminata Lom Ndiaye ko ex DAGE woni ex directrice administrative générale et de l'équipement o nanganoɗo kay SN Soka e mbadi
wadde kay mandade dépôt gila avril 2025 tawi kadi o nangirno koko fati haalisaji bubbanodi e haalisaji covid 19 haalisaji covid 19 o pitama o fayi kay galle makko fuddima fofde kenal lakkitare hay sinno kay koye mbaɗi liberté provisoire hay sinno noon parquet kay jaɓano kay woppite haɗani kam la chambre d'accusation de la cour d'appel de Dakar confirmi kay goppirgol makko juge ɓe kay kolleri wonde charge uji pawadi e makko ɗi kay fotani ɗaccudemo omo heddo e nder kaso ko yidin mbaɗi noon o wawi woppitede tawi ko liberté provisoire o nangirano noon koko fati kay e gestion kene ɗime kay ha ɗiɗi piccalla joyyi milliard woni milliard uji ɗiɗi e feccere tawi ko haalis panoɗo kay e ministére to gollotono to tawi kadi fatno koye codgol cuumorɗo woni maskuji e saaha covid 19 cour des comptes noon caggal nde waɗi loskuji mum tawi tigui ko wiya sodama ko dépense ko e ko wiya sodama ko e ko soda tigui tigui ko woni hakkude différence o ene qimem ha ɗiɗi picca woni milliard uji ɗiɗi e temed tati million tawi ko France CFA ɗum woni ko tawa sodaka masque ji chance makko noon kanko Aminata Loum Ndiaye heeɓi tigui chance o heeɓi o noon teskama heɗɓe o nanguidinoɓe ɓen keɓani oɗon chance saabu ɓen kaydi ha joni nana keddi e nder kaso ɓen woni hono gestionnaire biyeteɗo Mamadou Moustapha Diop wondude chauffeur biyeteɗo Mohamed Bamba Amara wondude ancien ministre Moustapha Diop ɓeɗo kala noon ko kamɓe foof nanguidino e on fannu kono ɓen nana keddi e nder kaso ɓen keɓani fartan kay mo heeɓi o so hebde ko wiyete liberté provisoire ko leydi Sénégal ha joni keddoɗen subaka hande o dow lawol jawgol joɓetegol woni autoroute péage tawi ko tolno Keur Massara tawi ko sens AIBD woni aéroport Blaise Diagne faade Dakar ko auto sumi e dow autoroute péage he cumo ngu noon saabima embouteillage uji e bouchon mawɗo no fewi ha kay ha tengti noon e axe ummade Rufisque faade Thiaroye service aji d' intervention notitima hen e keewal autoji noon kay mbawi wadde bouchon woni autoji darade kay cukkodiri ha kina qime kilométre uji tati ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen wuro Koliya tawtego nder département mo Saraya ina tawe kay caɗele mawɗe no fewi saabu kay mayila saabu maayo Falembe migre ko ƴerino hannirta ni ha wawi kay nadde e nder yoga e galleji kewɗi kay e oɗo saaha joni e gama saabu puɗɗima lumbade autorité ji local noon e autorité ji local noon ɗi noon ngari tigui nana dari lang darde men faydinde nana dari lang kay gam fabade ɓesguji ɗi délégation timmuɗo e gardugol cukko préfet mo Saraya biteɗo Mamadou Fabassi ɓe jettima toon yiirude guite mabɓe kay no jaaya o fotiri e yewtidde kadi e ɓen jaayaɓe gam semminde ɓe ene tawda e délégation henen tawi nder délégation henen hono sous préfet mo Bembou e wondude e maire commune hono Alfred Biram Baye wondude chef de service départemental de l'agriculture e dadiɓe diwa noon wondude chef dadiɓe deno ko ɓeɗo tigui woni tawateɓe nder délégation nden ɓe jettima toon noon jaɓɓi mabɓe bismiɓe toon chef de village wuuro ngo hono El Hadji Koulibo Dansoko jaɓɓi mabɓe toon kay o holliri weltare makko mawde no fewi yiide kay délégation poɗɗo ni taw ko délégation laamu arde kay yiide caɗele ɗeɓe gondi e oɗo saaha joni ko leydi Sénégal keddoɗen de Mbodj ɓuuri lollude noon ko gande gaynde Macky o ɓuuri lollude ko debbo tawi kadi ko militante APR woni Alliance pour la République militante mawde no fewi e landa Macky Sall ardi noon o wiyama teb kay omona nangga omo soka e mbadi dépôt e mandade dépôt ɗum ko guila alkamisa hanki o nanguira noon ko haalde haalaluji kay ɗi ndewani lawol ɗi jadani kadi e aada e jamanu e injure publique ñawore makko noon so tawi kay ala ko yanti hen ko altine ɓawo janggo walla altine paaɗo ñawore nde tigui foti wadde to tribunal de grande instance hors classe mo Dakar ha joni habruji men demgal Pulaar sen mima toon to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaɗiren région de Ségoune tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna mennoɗo wonde député mabɓe biyeteneɗo Abdoul Khalil Mansour Haydara ko joomna ngaalu kadi influent no fewi o wonno e nder leydi he ko alkamisa hanki o ɗiɗi lewru octobre o wara e jangu tawi ko jangu wat boniɓe o wara
kay koye dow lawol ummade Ségou faade Bamako tawi hakkude to wiyete tigui e to wiyete kono bugu ko ɗon tigui woni to fittade makko itta wonno noon koye werla makko faado ko to Bamako ko ɗon tigui dow lawol hen wat boniɓe ɓe cokki e oto makko kure e condi ko ɗon e ɗon o wasi fittade makko kanko Abdoul Khalil Mansour Haydara noon ko gonno ko gandaɗo no fewi jiiɗaɗo e nder fande Ségou ko promoteur Ségou TV yimɓe dawrugol ɓe Ségou e joom ngaluji kala kolleri tigui mayde nde tigui waɗi ɗumen bettere mawde no fewi kolleri hen mette men e sunare mawde no fewi eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Mali keɗoɗen fondation Orange Mali ko collaborateur mawɗo no fewi ko fati udditgol école aji tawi ko année scolaire hikka 2024 walla 2025 2026 ɓe gaddi noon ballal paydingal no fewi faade élève aji leydi ndi kala ɓe ndendini fodde ujunnaje 4 e temirɗe kit scolaire faade ɓena élève aji cérémonie o noon waɗi tigui koye nder école fondamentale publique Amadou Dara Salam gonɗo kay face tribunal militaire ballal ngal noon fayi koye ɗin élève aji tawi ko ɓurɓe miskinede ngal fayi noon koye kene qime ɓe joofi noon ko fodde temedde 9 suka élève tawa ko ɓurɓe miskinade ko ɓen tigui ɓe jiiɗi feccirde kay ngal ɗo ballal tawi ko kittuji scolaire ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni kettoɗen hono mbirɗen gardini kabruji men leydi Mali tawi sunare mawde no fewi ñande alkamisa hanki o goto leydi Mali wasi jaggue tati walla mbiyen jaale tati mawde no fewi tawi kadi koto banggue dawrugol to banggue social e to banggue juridique kala inde idi noon idi yaltude aduna noon ko aljuma idi yaltude aduna noon ko alkamisa hanki o ko biteɗo Jalil Mansour Haydara ko ancien député ko promoteur Ségou TV on wara ko hakkude Ségou faade Bamako e saaha o wonno e oto makko rewi hen noon ko doyen Djibril Diarra ko to Djibril Diarra noon ko targal mangal e CNT tigui woni conseil national de transition o jeeya kañumne wasi fittade mum rewi hen noon ko maître Hassane Bari ko ancien ministre ko avocat kadi ko avocat ko targal mangal no fewi wonande fedde tabitala pulagu hen tigui o jeeya oɗo crise noon ko kanko noon ko crise cardiaque yoɓimo caggal nde crise cardiaque heeɓimo e nder galle makko to Bamako ko hen wasi fittade makko mo yaranno e duuɓi capanɗe 7 eɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yaafoma harnamal janna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andutini maɗa weltare TV fedde heblo sukaɓe Afrique ne welda duwawne facca sunare mum e dendagal pelle taɓital pulagu to mbawi wonde kala ha tengti noon e taɓital pulagu ngu Mali ha joni habruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. En calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habrimi ɓuttede e dongal Afrique ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire toon de ene wayno e oɗo saaha prix ko fatte noon e cacao ene joni e oɗo saaha de ene yeehi dow no fewi wonande oɗo campagne ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom caggal kadi ndeɓe alarbare goho lewru yorkama ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi nden mbawi kadi ko wonɗo taw kadi ko addude taw prix mabɓe ɓe fixe ɗumen wonde ujunaji ɗiɗi e temedde jeetati franc CFA taw ko kilo goto ma won 4 piccal nogas e jeeɗiɗi taw ko euro e no ɓe mbayiniri taw kadi ko kanko gadduɗo leydi taw ko Alassane Dramane Ouattara e nder yidde kay wadde kay taw ko wiyete kadi nadde e campagne mabɓe taw électoral o ɗum noon o wawi hono bayyinde ɗum Nigéria to nde ko juɓɓudi cadre uji ko fati hono pétrole kañum e gaz naturel pengasan ɗum noon wawi hono dartinde taw koto grève mabɓe mabɓe mbaɗanno toon guila ñande alarbare goho lewru yorkama ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi tan kay ndeɓe dañi taw kadi ko gueɗe taw kadi ko garanti e wawde kadi ɓen woppirnoɓe hono golle mumen ne gartata golle mumen fodde temedde jeetato ɓen taw kadi ko woppirnoɓe golle mumen woni licence ji ma mbiya kadi yo garti e golle moon wonande oɗo taw koto méga raffinerie taw kadi ko milliardaire Aliko Dangote toon to Lagos to Djibouti toon de ene wayno ma won joni hono lebbi ko lebbi kadi ɗiwi toɗɗi wonde mambaɗe hen taw kadi ko woteji mabɓe ɗum ko avril ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom ɗum noon ene wayno taw ko wonde fuɗɗima taw kadi ko
wonde oɗo ɓattinoɗo gardiɗo hono leydi ndi wawi kadi tawde ko woppude golle mum oɗo biyete won Alexis Mohamed ko conseiller tawde ko gardiɗo leydi Ismaïla tawde ko Oumar hono gila kay duuɓi aɓe gondi ɗum noon o wawi hono bayyinde tawde ko goppugol makko tawde ko laamu ngu gila kay ele kay gila e lewru hono maydu ndu ɗum noon vidéo ji e wawde kadi wadde kon ɗen nade tawde ɓosoje e nder tawa ko nade ɓosoje won réseaux sociaux ji ɗi e bayyindemo wonde kay kanko dey o woppi tawa ko laamu ngu kadi o ñiñi kadi wonande kadi tawde ko gaddiɗo laamu ngu nde wonno o wi wonde ko yiɗi wadde ko mandat mum e tawa ko jewɓe ɓiijo ɗum noon tawde o ari laamu ngu gila ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayyi ɗum noon ko jiɗɗo wadde kadi ko sujet makko hono mandat ɗum noon kanko noon ene wayno o yaadani e ko oɗon yiiɗi wadde ko ɗum no waɗi noon o waawi kadi won ummade e toon Maroc toon de ene wayno ɓeeɗo taw ko noddirteɓe taw ko Z 212 kadi ɗeɗo ma won joni balɗe joyyi koye feññitade ɓe goni yidde kay wiide wonde alaa sago ɓe mbaɗa waylo e gila kay e jangde nde haani e to ballal hono cellal ngal ɗum noon addini noon toon to Rabat haani to Casablanca wawde kadi wadde wono feññitade mawde no feewi e gila kay ɗum noon kadi goo lewru ndu gonɗen ndu ɗum noon ɗeɓani tawde ko muusi kay waɗi toon ma won joni hono balɗe joyyi ɗum noon ha addini noon kadi ɓen kadi waɗanoɓe ɓe manifeste ɗi toon to Agadir fodde yimɓe tato mbasi hen pittali mumen e wonande ɓen taw kadi ko waɗano hono message waɗano taw kadi ko manifeste ɓe e wayde mbi wonde ko ɓen tato ruttiɓe jomumen ko fellaɓe taw ko balle réel woni ɓe pella ɗum noon ene wayde ko kamɓe aɓe jaari yeeso ɓe mbiyata alaa sago ma waylo waɗe Ghali Abouba ko ɗum tonguɗen habaruji meɗen e dongre Afrique ñalawma hande o taw koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Bocci Kanko Moussa Ndong ngam weltade Ayaw TV. Alassane Oumar Bocci golle ma jooɗi peewi ko anudde kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sileba to Modane ha to galle makko Samassa Kilinkara Kayɗe ko taadi ɗum kala ko on takkusan juula ha to galle ceerno Yaya Dia to Mbahe ha to galle ceerno Kodda Diop to Mbagn e ko taadi ɗum kala kabaruji men joolam jabiri koto leydi Ukraine puɗɗiɗen jamma hanki o armée leydi Russie waɗi bombardement ji musde no feewi e usine aji tawi ko usine aji pewnoji gaz ko ngolɗo noon woni lawol e ɗiɗi bol kay ko guerre o fuɗɗi ko leydi Ukraine ko leydi Russie ne joofo usine aji taw ko pewnoji gaz woni site uji production gaz e nder leydi Ukraine ɓe aynima noon ɓe aynima toon e usine aji he fodde kene qime ha 55 missile wondude 60 drone Russie noon ina andi kay wonde ɓoyata dabbude ara saha dabbude noon ko saha kay ɓurɗo sohlede ko fate gaz saabu ko ɗum woni koɓe kuɓirta ko fate sauvage ko ɗum woni saabi kay kala saha oɗo saha so yonti kay leydi Russie ne heewi bombardude ɗiɗon central uji site uji tawi ko production de gaz hitande kay yalla mbiyen dabbude rawane 2024 2025 kadi bombardement musto waɗino toon ɓe bonnino kay feccere e ɗiɗon installe uji foof noon koye haare gam yidde kay leydi ndi yo may jangol ha joni kabaruji men joolam jaɓɓiri koto dowlaji tentuɗi Amérique payden Donald Trump kañum woni gardiɗo fedde kañum woni gardiɗo dowlaji tentuɗi Amérique o rokki noon catala bitengal Hamas ko balɗe joyi tan no rokki ɓe tawi kadi ɗum fuɗɗi ko à partir de aljuma hande o ɗo ha tati lewru octobre ɗum aljuma hande tati lewru octobre ɗo kay ha joyi lewru octobre sanga 18 heures o yaɗo waktu dowlaji tentuɗi Amérique sanga ene hawra nden 22 heures waktu Fouta yato kay Hamas jaaɓi kay plan de paix pour Gaza dokkiraɗo joni o so tawi noon o holeri o wi noon so tawi Hamas jaɓani ɗum yo andu kay ko enfer woni jeegue ko ɗum woni jayde mabɓe wona konngudam ko konngudi Donald Trump ko leydi Inde hakkude mum Chine New Delhi kañum woni laaɓol ngo leydi Inde ɓe kolliri alkamisa hanki ɗiɗi lewru octobre wonde kay maɓe mbattu ɓamtu kay voluji tawi ko avion ngaji direct ummorno e New Delhi faade toon to Pekin to leydi Russie tawi kadi ko voluji kay dartinnoɗi oɗo saha kala fodde kene wona duuɓi joyi joni kay guila kay ko fate ɓe taƴodiri to ono fandu ha to fannu diplomatie kala taw saabino ɗum kay ko rafiɓe
biteɗo covid-19 ko ɗum saabino tension ha wonti tension politique hakkunde leydi ɗiɗi kala ha volluji hakkunde mabɓe woni avion ngaji laade diwaji hakkunde mabɓe dartinoma ɓe kolori noon ɓe pamodiral heɓama hakkunde mabɓe ɓe belditi to banggue diplomatie ma ɗeɗon laaɗe mbattu lumbade e weeyoji mabɓe ha joni habaruji men jolam jaɓeri ko leydi Ukraine hakkunde mabɓe e nikroga laamu Ukraine holli hande kañumne wonde kayɓe taƴodiri ha laaɓi e to banggue relation diplomatique hakkunde mabɓe e Nicaragua saabi ɗum noon kay ko Nicaragua kay wiide wonde heftini kay région ngaji 5 e leydi Ukraine tawi koɗe leydi ramo leydi Russie tetti ene wone juuɗe leydi Russie ɓe keftini ɗiɗo non région ngaji kay jeeya koye nder leydi Russie ɗum noon wonani tigui laamu leydi Ukraine metti no fewi ko ɗum saabi kay ɓe taƴodiri to banggue diplomatie hakkunde mabɓe ha laaɓi koto leydi Vietnam paaɗen ƴiwonde tawi ko yaadude e hendu woni tigui koɓe inniri typhon bois ɗum tigui woni ko wirtino Vietnam ɗum bonni no heewi waɗi kadi mayɓe hewɓe no fewi bila ko maayi hen noon bila cakkitiɗo mo keɓɗen ɓe jettima 51 neɗɗo wasɓe hen pittali mumen waɗi kadi 1 neɗɗo porté disparu woni majjuɓe melew ha ɗo ko ronkaɓe yitede typhon o kadi bonni toon matériel kewɗo no fewi ko bonnitore matériel ko ene qime kay ha 6 million tawi ko halis dollar so weccitama e euro ene hawra ene hawra 5 e 1 million woni 512 million tawi ko halis euro musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno komin tonga ɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nete ɓosode ko mini men sehil men Saydou Abouba so tawi noon ko roɓino Afrique o musidɗo men Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on